weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dara jolofa jagali barkewi darila barka wuro ali gelela sincoro sare mamadi ko waktu yoni ha to fasudeɓe kame ñoro tugune ene jeeya garde nde kabruji mena to Burkina Faso lamorgo leydi ndi oɗo subaka hande ko piyande nana toon sara galle ambassadeur mo leydi France tonto leydi Sénégal ma en kaali jillo hoorejo jagorɗo leydi Belgique joddima e hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ɓe cifodiri taw kadi koko fate banggue golle tonto leydi Mauritanie jagorgal kalfinangal ñeñal kame pinala kalfinangal saktude konnguɗi laamu ngu suuti konnguɗi mum gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe ko hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamto mandamuma tataɓo to leydi Mali toon to gawo ɗo subaka hande ko filñitare mawde waɗi toon caggal on teskede ɗeɗo balɗe kala ko wargoji goni toon to leydi Gambi jagorgal kalfinangal ñeñal kame pinal leydi ndi biteɗo Hamma Ba holliri e wonande leydi Sénégal oɗo saaha ko dawrugol haaɗi hoorejo leydi ndi gollade kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗen kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde ɗiɗi mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetate no mbiruɗen e gardide kabruji men to Burkina Faso oɗo subaka hande Wagadugu finiri ko piyande e caggal nde worɓe joyo gonno e werla goto e kamɓe nan nde ɓe gari haɓe ɓati ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Wagadugu taw kadi woɗɗani état major leydi ndi koɗon tigui ɓe gudditi jeygue ɓe pelli piyande jonde no fewi en gandani taw tawi waɗi mayɓe walla gañiɓe ko hay wonde kala ma en gartoy hen kamɓe noon koɓe joyo hen nayi mabɓe pawama juuɗe ɗo saaha mo gonɗen hen goto noon ne yiile suwa taw yitede ko wawi hen wonde kala ma en gartoy hen so gueno haaji ha joni kabruji mene leyɗele Afrique paaɗen ko toon to leydi Sénégal ma en kaali jillu e hoorejo leydi o mba en kaali jillu hoorejo jagorɗo leydi Belgique toon to Sénégal kanko noon wo joddima e hoorejo jagorɗo leydi Sénégal woni nando makko biteɗo Mohamed Boun Abdallahi Dionne ɓe cifodiri cifande jonde no fewi taw kadi sakti ɗum ko jagorgal kalfinagal konngol laamu biteɗo Seydou Gueye o holliri wonande jagorɗi ɗe cifodiri cifande jonde no fewi ko fate banggue gollodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Belgique ɓe cifodiri wonande leydi Belgique ma walli leydi Sénégal ko fate banggue ndema kame cellal ɓalli ko fati kadi e banggue heblo gama koniyankagala ɓe cifodiri cifande ko fate banggue port mo Sénégal walla mbiyen tan kaggulaɗe mo Dakar taw kadi ko jokkodiral hakkude leydi Belgique kame leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaali jillu hoorejo leydi Turki toon to Sénégal biteɗo Recep Tayyip Erdogan ñalawma hanki kanko e hoorejo leydi Sénégal ɓe joddima gam sifodirde yoga e golle hoorejo leydi Sénégal noon holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓayde leydi Sénégal ene ɓuuri abitorade ko fate banggue ndema guerte oɗo saaha noon guerte ɗe mbawata yeyede e ko toon to leydi Turki ɗum noon wonani beelama mawɗo no fewi wonande hoorejo leydi Turki e caggal kay nde ɓe ɓeydi sembe mabɓe ko fate banggue gostodiral jeyguji e caggal noon teskede jeygu leydi Sénégal kami leydi Turki e so tawi koto banggue jokkodiral wonno ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyya million taw kadi koye koppareje dollar oɗo saaha noon ɓe ɓeydi taw kadi ɓe ɓeydi kadi ko dawal ɓurgal fayidinde ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗe kene fotta wonde temedde 4 million e koppareje dollar e so tawi qimama ene wona temedde ɗiɗi e 15 milliard e koppareje franc CFA oɗo saaha noon kamɓe lamɓe ɗiɗɗe kala ɓe kolliri beelema mabɓe no fewi e caggal noon jonde mabɓe hanki siftinde on duɗal biyetegal yaw Salim e soɗe biyetegal yawi Salima e taw kadi ko duɗal turkinaɓe ngal duɗal noon jeyno ɗum tigui ko
ko biyeteɗo Mohamed Fattah Allah Gulleno taw kadi ko doɓɗone moltoyi tonto États-Unis d'Amérique caggal noon hitande ujunnaji ɗi e sappo e jeegom taw kadi ne wonno sappo e jeegom lewru juillet ko nden tigui on gorko yinno follude Recep Tayyip Erdogan e hoorejo leydi Turki caggal noon nde ɓesguji leydi ndi jaɓani guel nden noon oɗo hen biyeteɗo Recep Tayyip Erdogan laamiɗo leydi Turki koko dari gam haɓademo kanko on doɓɗone moltoyi tonto leyɗele Amérique biyeteɗo Gulleno ɗum noon kala école aji makko ɗo goni o woni tigui koye uddude caggal noon ɓeɗo hen janggannoɓe oɗon école e gardegol biteɗo Basirou Kebe kamɓe noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ñalawma hanki o caggal nde namde mbaɗa faade hoorejo leydi Turki wo holliri uddude ngal ɗo hen duɗal bitegal Yavuz Salim ko hunde wande fayida wonande leydi Sénégal kanko noon wo jaari leydi Sénégal caggal jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe caggal kande leydi Sénégal wallitimo e miijoji kame peccorɗe e deñude ɓernde makko tuma nde oɗo hen gorko yinno folludemo e laamu leydi Turki ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale bowallaɗe diwaji ngala yibbe de woni Blaise Diagne tonni kadi dognoɓe werlaji biyeteɗi taxi ji wonɓe toon ɓe oɗo saaha noon ɓe goni tigui koye mette mawɗe no fewi mette mabɓe noon ɓe kolliri wonande ardiɓe bowallaɗe diwaji ɓe koko mbaɗi ko wiyete heedi heeda noon ne jogui taxi ji nan toon taw winda hen ko AIBD taw kadi ko taxi ji keesi no fewi ɓe kolliri ɗin taxi ji kala nde binditi ene jaahay pisti he laabi ɗiɗi kamɓe noon ɓe kolliri lawol gotol ɓe jahata hen kala ñalawma tene kadi yoga e mabɓe ene bindito 20 heures gono ɗon ha 6 heures subaka taw dokkaka hay client goto ɓe kolliri noon oɗo saaha ko heedi heedago woni toon tene kadi ɓe beltaki enayi seeɗa ɓe kolliri kadi wonande bowallaɗe diwoje ngal nokkuɗo ɓe keedi kamɓe dognoɓe werlaji woni taximanuji ɗi ɓe dokkaka fodde mabɓe ɓe dokkaka toon juulirde ko wiyete jama tene kadi ɓe mbannaka toon dusuji ɗeɓe mbawata heblade ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Gueñdar wa e nokku biyeteɗo hakkude Gueñdar e nokku biyeteɗo Santhié Ba tonne kadi ko galleji naate e ndiyam caggal nde maayo ngo ari nawi kene fota wonde capanɗe 35 galle capanɗe 35 galle naate ndiyam yeehi caggal kam maayo ngo oɗo saaha mo gonɗen ngo woni tigui koye mabbude pooɗe ango yaada e galleji waɗi noon maso ko fate banggue courant ɓoggi ɗi ha ganduɗa masi yoga e sukaɓe oɗo saaha ne tawi cuuɗi cafriɗi gonɗi toon gardiɗo wuuro wiyetego Ceneba taw kadi ko biyeteɗo Mansour Faye holliri oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Sénégal kami laamu leydi France jaltini koppareje jonɗe no fewi gam haɓade wonande kadi ɗeɗo hen diƴƴe ñamoje ɗiɗo hen galleji ko hen wonde kala maayo ngo kam ne hebli ñamde galleji hay so tawi woni kama oɗo saaha laamu ngu woni ko yaltinde koppareje gam walliddeɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Gounass Daka taw kadi ko kolaɗo kuɓala jagorgal kalfinalgal ko fate banggue ndiyam ndelam o yaadi kadi koye gardiɗo galle bite SD taw kadi ko gardiɗo galle ndiyam ɓe jeehi toon to Madina Gounass ñalawma hanki o gam hormitade toon forage goto man mahi toon mo ganduɗa ene fota wonde temdere métre cube taw kadi jar muɗum ne wona temedde ɗiɗi million e koppareje franc CFA kamɓe noon ɓe kolliri beela mabɓe no fewi ɓe kolliri kadi hikka ndiyam ngakkata e Daka ɓe kolliri noon so tawi Daka o ɓennima ɓe jurni to Madina Gounass e hoore mum e yogay leyɗe ngakkoje ndiyam ɗe kala maɓe mbaɗi hen ndiyam ha heewa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Dara Jolof oɗo saaha kala oɗon teski e nder leydi Sénégal sukaɓe ne gujje ha tenti kadi sukaɓe worɓe kam e rewɓe kala ha tenti e cuuɗi janguirɗi ɗi oɗo hen suka debbo wiyete ko pharmacie wo janggata ko école Al Falah toon to Dara Jolof kanko noon ko ñalawma hanki o daha ɗon ɗo heeɓi noon gam yaade janggoyde ko ɗon tigui werla goto ƴettimo nawimo ha ɗo ɗo gonɗen jinnaɗe makko ganda ɗo woni jinnaɗe makko biteɗo Cheikh Sy ene wondi kadi jinnaɗe makko debbo biteɗo Sokhna Abba Talla hanki noon kolliri wonande kay sanga juulal tisbare nde ɓenni ko nden tigui noddimo e noddirguel makko soni wo holliri noon ko nawaɗo kono o anda e nokku mo woni nawimo noon ko werla goto caggal noon nde ɓe kuppodiri nde ɓe nodditi ɓe donki hebdemo ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe ganda omo wuuri ɓe ganda ko mayɗo siftinde on oɗo saaha noon mo gonɗen e yogay nokkuji kala oɗo saaha ene tuuma wonande kay yimɓe dilloɓe e nokkuji kewɗi ko wayno dawrugol e goɗɗe koye nana tan gone école aji gam dahade sukaɓe eɗen mbiya tan jinnaɓe yooɓe tinnoye sukaɓe mabɓe no fewi moni kala yo dus ɓiyum ha nata école e dustoɗa kadi gaddoya ɓiye nawa ɗum ha e nder galle ma ndentoɗa jertoɗa
sen ngiwi tonto leydi Sénégal paaden ko tonto leydi Mauritanie jagorgala kalfinangala kongol laamu taw kadi ko bitede Mohamed Lamina Wuld Cheikh o yaltini kongoli makko to nde hoccindire jayndiyankoɓe taw kadi feññini ɗuma ko jaynde wiiten al akhbara o holliri oɗo saaha mo gonden yidde mabɓe kamɓe laamu ngu landa laamu ngu darde mabɓe taw kadi ko ɓurde feñje ko hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamtu mandamuma tataɓijo wo holliri yo gayi ɓesguji leydi ndi ne jaade hoorejo leydi ndi yo ɓamtu mandamu walla mbiyen tan yo ƴamtu mandamuma tataɓijo o holliri noon oɗo saaha mo gonden yo gayi lundiɓe wonɓe leydi ndi nana jappi noppi ne ketto taw kadi ne ketto wonɓe e leyɗele woɗeɓe ɓe noon ganda dawrugol leydi Mauritanie kono oɗo saaha mo gonden hay so tawi woni lamɗo goɗɗo ari wawa wadde ko hoorejo leydi Mauritanie waɗani walla ni ma reftu kay e peele hoorejo leydi Mauritanie oɗo hen gardinoɗo landata wassul kañumne yaltini konnguli mum ngam wiide hoorejo leydi Mauritanie caggal nde sakti konnguli mum e jayde wiitende Jeune Afrique haali ha laaɓi yo hormo kuule leydi ndi yo hormo tugnorgal leydi ndi hormo kadi ɓesgu leydi ndi hormo konnguli mum ha timma ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen legal biyetegal Tavraha Zeyna oɗo hen subaka hande nokko biyeteɗo Chichi tonne kadi ko debbo goto fella toon taw kadi fellimo ko gorko nannoɗo e galle makko ko ɗon tigui fellimo kanko debbo noon omo tawi cuuɗi cafriɗo ɗo saaha mo gondi omo woni tana musɗo no fewi taw kadi yaltinimo ko jayde wiitende Tawari ko ɗum tigui woni ko keɓɗen hen sen keeɓi ko ɓurɗo hen labde ma en gartoy hen ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen jayde wiitende Al Akhbar ɓe kolliri wonande hanki janggoɓe duɗal jaaɓi ha tirde mbaɗino potital mumen ngam hollirde metti mumen tuma kay nde jagorgal kalfinangal ko fate jangde tawde nawi ɗeɗo hen gueɗe to sursarɗiyeji leydi ndi ngam yurnitade wonande boursiji kame duuɓi janggoɓeɓe hakkude duuɓi nogas e joyyi kame duuɓi nogas e ɗiɗi wonande kay yogay mabɓe ma boursiji men guste hanki noon ɓe mbaɗi potital ngam hollirde mette mabɓe no wadde e kala ñande alhamisa hanki noon dadiɓe nanggue mabɓe yimɓe yonɓe no fewi oɗo saaha ne tawe e cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiiten Almo Rabbi Media ɓe kolliri toon to nokku biteɗo Kankosa ne tawi nder falde Asaba toon noon ko mawniraɗo e miñiraɗo mbaddi toon taw kadi miñiraɗo wiite ko Salima Sow ne yara duuɓi 15 ko ɗon tigui mawniraɗo fiɗum laaɓi hawre noon soɗon teski oɗo saaha mo gonɗen koye campagne wona ko fate banggue safaruji walla mbiyen vaccination ñaw biteɗo rougeola woni caame ko ɓen tigui koccimo ngam nawdemo to cuuɗi cafriɗi ko ɗon tigui rutte joomi ko oɗo saaha noon haala ka kala ene tawi juuɗe laamu ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale fedde wiitende G5 Sahela caggal jillu hoorejo leydi Turki toon to leydi Mauritanie o sakti toon konnguli makko ngam hollirde leydi Mauritanie yaltini kene wona million ngaji 5 e koppareje dollar ngam wallidde G5 Sahela kene fota wonde million ngaji 5 e koppareje euro oɗo saaha noon soɗon teski G5 Sahela woni hen ko leyɗele 5 leydi Mauritanie leydi Mali Burkina Faso Niger Kame Tchada sen ngiwi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali oɗo hen subaka hande ko finiterde mawde waɗi toon to gawo soɗen teski noon ndeɗo yontere kala sukaɓe hewɓe ne mbare toon to gawo hakkude arabeɓe kame ɓaleɓe fedde arabeɓe wonde toon nde oɗo saaha kamɓene koɓe hollirɓe heywardeɓe ko fedde ɓaleɓe wonɓe toon ɓe kamɓene aɓena jofto e kala saaha caggal nde sukaɓe tato mbara ko nden tigui gouverneur gardiɗo wuuro gawo biteɗo Sidi Samake noddi batu taw kadi ne tawtora ɗum koniyankoɓe Barkhane woni ɓe France ene tawtora ɗum koniyankoɓe leydi ndi kamɓe gardiɗo wuuro ngo kamɓe noon ɓe noddino fedde arabeɓe kono ɓen jaɓano arde ngam yidde wadde maslaha beele jaame kisal ne arta toon ko wona ɗum ko noon ɓe ɗaminoma jaam arti caggal ngoɗo hen noddago kono kikiɗe hanki o fedde arabeɓe wonde toon nde ari tigui koye werla saga kikiɗe kirɗo woni 19h fayma 20h ko nden tigui udditi jeygue ɓe gañi sukaɓe yonɓe ne fewi ne tawi cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to gawo ɓe mbari hen dadiɗo goto oɗo subaka hande noon sukaɓe finoɓe wuuro gawo duppi ponoje ngam hollirde metti mumen ten ɗum ɗo hen so tawi yaɓɓaka e jogori jibinde ko
ɗo caɗele goɗɗe ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaha toon to Kouakourou ene tawi e nder falde mofti e gon wuro noon ɓuuri wonde toon tigui ko dadiɓe Hamad Koufa taw kadi ko jeeyaɗo e libération de la Massina kamɓe ɗon ɓe koliri wuro wiyetego Kouakourou taw kadi woɗɗani wuro ngo seeɗa e tonne kadi ko wiyete pettoje gubbama toon eɗeni gubbaɗo noon ɓe tufino tigui ko werla koniyankoɓe ɓe loni walla ni ɓe koniyankoɓe faama ɓe noon haade men rewde ɗon taw worɓe ɗiɗo ndewi ɗon ɓen worɓe ɗiɗo noon hen goton yaara duuɓi 50 goɗɗon yaara duuɓi 20 ko ɓen tigui jaɓɓiɗen pettoje ɓenne kadi ko ɗon tigui kawri e ladiala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaa ha toon to falde Kidala ken wona duuɓi jeeɗiɗi yiyaka toon ndeɗo hen ngal ɗo cetal bitegal DMSA taw ko jogiiɓe jaram kame kuɓɓama leydi ndi ken wona duuɓi jeeɗiɗi koɓe jaltuno toon taw kadi riddunoɓe toon ko ɓeɗe hen witeɓe tuwareg en ñalawma heccanke onon ɓe duttini toon cetal mabɓe ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi tawne ɗowi ɗum kadi biteɗo Hamma aga Mamadou ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale wonnoɓe toon to leydi Liby taw kadi ko ɓiɓɓe malinaɓe garti to bowallaɗi diwoje ngal Modibo Keita koɓe gona 150 hen 23 ko rewɓe hen 17 ko sukaɓe hen nayo ko bebbe yona tokoson kamɓe non ɓe koliri kadolana wattilana nayi ɓiwakke yimɓe malinaɓe e gartire e nder leydi Mali sen ngiwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambi jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe pinal e ɓamtare e biteɗo Hamma Ba e tuma kay ñalawma hanki on nde o yana nokku biteɗo Karanga ne tawe Karanga e waɗɗani keerol hakkude leydi Mauritanie walla mbiyen leydi Sénégal kame leydi Gambi ko toon tigui o suuti konguɗi makko caggal yurnitadeɓe yangara ko wiyete Sénégambia hakkude keerol leydi Gambi kame leydi Sénégal ko ɗon tigui nde o huccodirno e jaydiyankoɓe o sutton konguɗi makko o holliri leydi Sénégal oɗo sahani heewi haala ha ɓurti ko fate banggue dawrugol wona téléji wona radio ji wona jaydeli wona kadi ko wiyete ɓoggi karaleji kalɗo jappuɗa noppi nanata ko dawrugol ne haale ɗum noon ne herƴini leydi ha ganduɗa oɗo hoorejo leydi Sénégal biteɗo Macky Sall ronki gollade no yiɗirni caggal kala mo jiiɗa ne ñiŋa sen giwi toon to leydi Gambi paaɗen ko toon to Guinée Conakry e wuro wiyetego Labé jeere mum yanama jamma hecci hanki o taw kadi yen toon ko wuyɓe joyo ha ganduɗa hen gujjo goto warama on gujjo baraɗo noon tawa tigui komo leeli subaka nde dadiɓe gaari noon kocci ɓandu makko nawi to morgamo Labé kono haɗo ɗo gonɗen andaka hol habtiɓe ɓeɗo hen wuyɓe andaka ko armée leydi ndi andaka ko renanoɓe jeere nde hay goto ronki hebden ko laaɓi on bandi baraɗo hay goto kadi andaka hol barɗomo sen giwi toon to leydi Guinée paaɗen ko toon to Côte d'Ivoire toon to paaɗen ko toon to Côte d'Ivoire jagorgal kalfinagal gueɗe rewɓe kame sukaɓe taw kadi jagorgal kalfinagal gueɗe rewɓe kame sukaɓe biteɗo Mariatou jafoɗon jagorgal kalfinagal gueɗe rewɓe kame sukaɓe taw kadi ko biteɗo Mariatou Kone kanko noon waɗi jillu makko ñalawma hanki o kanko ɗo hen biteɗo Mariatou Kone o waɗi jillu makko ñalawma hanki o e nder legal o waɗi jillu makko e nder legal bitegal Awili ville walla tan mbiyena legal bitegal Awilia ville ko toon o waɗi jillu makko gam juuroyade e wonande ɓeɗo hen jinnaɓe ɓe guel ɗo hen cukalel barengel oɗo hen guel ɗo cukalel noon soɗon teski ko guel cukalel gorel guel wiyete ko Aboubacry kangel noon guel wara ko ñalawma hecci hanki o walla mbiyen dimanche ɓennuɗo hen o taw guel yaranno koye duuɓi nayya taw kadi warimo ko jeeyaɗo toon to Guinée e biteɗo Sangot Etienne ne yaran e duuɓi 27 ko on tigui jagui guel hirsi guel itti ƴiƴam ɗam ha laaɓi gam yidde yeyoyde ƴiƴam ɗam taw kadi on barɗomo ko baylo kuccortoɗo ko fate jamde o sahano ne tawi juuɗe dadiɓe kanko ngal jagorgal o yeehi toon gam yurnitade noon e yettinde duwawa hoorejo leydi ndi tene o holliri oɗo saaha maɓe daro darde tindelal gam haɓade ɗeɗo golle bonɗe ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddorɗen ma en kaale jagorgal kalfinagal ko fate koniyankagal biyeteɗo oɗo jagorgal biyeteɗo jagorgal kalfinagal ko fate koniyankagal waɗi jillu mum toon to Qatar waɗi jillu makko toon to Qatar ñalawma hande o jaɓɓimamamo toon nando makko teskama noon wonande kay leydi Côte d'Ivoire kame leydi Qatar jokkodiral ngal wona payidingal caggal nde yiya toon
araray mo leydi Côte d'Ivoire ne wahlita e siftinde on araray leydi Côte d'Ivoire ko orange et blanc orange blanc vert taw non kamɓe ne ɓe mbaɗiri oɗon araray toon to leydi Qatar ɓe gardini ko vert ɓe pawi hen blanc ɓe pawi hen orange ɗum noon jagorgal ngal holliri ene gasa taw jokkodiral hakkude leydi Qatar kame leydi Côte d'Ivoire wona jokkodirgal paydingal so tawi ko paydingal wonno oɗo araray wawata waylitirede dani oɗo ñalawma hande no omo tawe toon to Qatar ngam jokkodiral paydingal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Togo ko fate banggue jonde beldala hakkude laamu ngu kame lundiɓe joƴƴinama ɗo e jonte ɗiɗi paaɗe kamɓe noon lundiɓe ɓe kolliri koɓe sappo e nayyi landa ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen hay so tawi woni kaldigal ma won hakkude mabɓe oɗo biteɗo Fromo Yasimbe lamiɗo leydi ndi brigata 4e mum mandat ƴamtata mandat mum nayyi ɓiijo sen giwi toon to leydi Togo koto Nigéria paɗen oɗo subaka hande walla jamma hanki Boko Haram yani e wuuro wiyetego ran ne tawe e banggue worgo leydi ndi ɓe mbaɗi toon yimɓe nayo taw kadi ko gollotoɓe e catal bitegal OIM taw kadi ko toppitoɓe doga molto en ɓe gañi hen yimɓe yonɓe no fewi ko wona ɗum ko ɓe dahi hen neɗɗo goto oɗo saaha mo gonde noon on dahaɗo suwata o yitede taw kadi yaltinum ko jayde witede Samanta taw kadi jayde nde ko jayde leydi Nigéria sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to Afrique du Sud oɗo ñalawma hande worɓe e gorko e joom suudu mum pawama junggo kanko debbo wiyete ko Fatima Patlé omo yara e duuɓi nogas e jeeɗiɗi gorko ne wiye Saifala Dine ene yara e duuɓi capanɗe tati e jeetati kamɓe noon ɓe tuuma ko wujjude toon walla ɓe tuuma ko dahade toon yimɓe ɗiɗo taw kadi ɓe jeeya ko toon to Grande Bretagne woni Angleterre ɓe noon dahano koye lewru mayduɗo hen ndu caggal noon loskoji mbaɗa hen ha tawa ko ɓeɗo hen dahiɓe kamɓe ɓe tuuma ɓe jeeya koye fedde witende l'organisation état islamique taw kadi ɓe dahiɓe koye nokku biteɗo KwaZulu Natal sen giwi toon to Afrique du Sud paɗen ko toon to Kenya to Kenya ko yimɓe nayo taw kadi ko koniyankoɓe ɓen tigui mbasi pittali men walla ni mbiyen joyo kamɓe noon ɓe mbaɗa koye kerol hakkude leydi Kenya kame leydi Somali taw kadi yooɓi pittali mabɓe ko ɓeɗo hen witeɓe Shebaba kamɓe noon ko hanki jamma sanga 1h jamma ɓe jani e wuuro witego Lafie ɓe jani e wuuro witego Lafie ene wonde wuuro witego Mandira kañum noon holli ɗum ko biteɗo Mouhamed Saleh taw kadi ko gardiɗo dadiɓe gonɗo e on fannu holliri noon wonande kay ɓeɗo hen witeɓe Shibab ɓe gaari koɓe jogui kaɓirɗe ɓe jani tigui e galleji dadiɓe ɓe mbari hen yimɓe joyo hen goto noon mayoyi ko toon to hôpital e hollirama e kala saaha toon to kerol to ɓeɗo hen witeɓe Shibab ne kewi yande toon e kala saaha oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Syria Espagne Italie États-Unis d'Amérique ceerno Ghaliba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar jolam jabiri puddorɗen ko to leydi Syrie noon e diwan biyeteɗo Kouta oriental fedde gotago windere nde loni ñaguinoma laamu leydi Syrie e rebel en tawteɓe ɗon ko kala ñande ñalawma kayoɓe dokke waktuji 5 beele ɓe mbawa namnude ballal mabɓe e nder leydi he ballal ngal noon ko walla waktuji 5 ɗi ɓe namdi ɗon ko sa tugganma 9h subaka ha 14h kikiɗe kono noon balle 5 hande koɓe namdi ɗum haydara taw ala ko gasi ñalawma alhamisa hanki o teskama tigui pellodiral ngal dartima no fewi tugganma 9h ha 14h kono ha e oɗo saaha mo kaleten hay kilo goto ballal natani e nder Kouta oriental teskama noon fodde 4 camion taw camion ngaji dimduɗi ha teddi balle guila ko ñamete jaram ha e safruji nana gayi taw kadi ne daari e nattude Kouta oriental eɓe donki dañde hoolare wawde nadde e nder région he yimɓe hewɓe noon walla laamu Bashar al-Assad noon holliri tigui wonde ko pelle joguitiɓe rebellen ko kañumen tigui kadi le balle ɗe nadde ɓen noon e yamburen tawteɓe on diwan jeddi ha sori ladde hollirama kay ko koniyankoɓe Bashar al-Assad e yaadiɓe mum woni koniyankoɓe leydi Russie tawteɓe on diwan ko kañumen tigui cali ballal ngal naata e nder diwan o to leydi Espagne paɗen kalni ɓen noon kalde guila ñande décembre nogas décembre lewru hitande mayne nde e sumgoji bannoɗi e nder leydi Espagne e oɗo diwan biyeteɗo Catalan ko wiyeteɓe séparatiste en woni tigui
yimɓe hebde jeytare ɓen ko kamɓe tigi kemno toon polngol labtumuɗo feewi guila nden noon faade oɗo saaha koɓe ronkuɓe kay suɓade ardotoɓe diwan o saabino ɗum noon tardinno ɗum noon ko oɗo biyeteɗo Carles Puigdemont taw kañum wonno hoorejo on diwan e oɗo saaha baɗaɗo destitué ene moltoyi to leydi Belgique on noon guila oɗo saaha fof kañum goto wonno mbiri gem mbiɗo gam yidde wontude ha joni mawɗo on diwan e ñalawma hanki o noon kanko Carles Puigdemont o waɗi tigui vidéo e nder réseaux sociaux e nder vidéo noon omo holliri kay e oɗo saaha wonde kay o nattiwa o wawata wonde candidat natti wonde mbiri o erima noon lamda ka neɓe ɗaccitta kay noɓe dokkata kay fattange oɗo debbo biyeteɗo Jordi Sanchez taw kadi ko mawɗo association des séparatistes tawateɗo e nder diwan catalan nde wonata kay mawɗo diwan on noon Jordi Sanchez noon e oɗo saaha fodde lebbi nayyi hande ko dumbaɗo ene tawe e nder dumbirdi beele noon laamu Madrid ma jaab kay debbo dumbaɗo walla neɗɗo dumbaɗo beele ma jaab gandita firi mum ko woni yeeso daɗani ko to leydi Italie paaɗen mbiyen ko balle tati hedde sumgoji suɓade noon ɓeɗo wiyeteɓe sharɗiyankoɓe e wiyeteɓe ardiɓe diwan woni miruji e nder leydi Italie yoga noon e Italie naɓe ha e oɗo saaha koko donki andude tigui mo cuɓantomo gotanta oɗo noon biyeteɗo Berlis koni taw ko mennoɗo ardade leydi ndi emo yara hande duuɓi 61 o noddi hanki mettinga mawɗo woni pottital manggal e nder Rome lamorgo leydi Italie o erima noon dendagal Italie naɓe ɗe gaddata ballal mumen kay gadda carte men cuɓano ko gadda sumgoji men dokka kaɗo landa wiyete ko les partis unis o holliri noon soɓe keeɓi polgu so landa ka heeɓi polgu maɓe ustu impôt ji e nder leydi he maɓe toppito kadi nden ka ekkisal ɓe ɓeyde ɗum e leydi he maɓe toppito kadi haɓade ɗeɗo danne taw ko ɗannede newani lawol natoɓe e nder leydi Italie mbiyen oɗo noon biyeteɗo Berlusconi o meeɗino ardade leydi Italie o ittanoma noon saabi ittede mo ko tumede mbuñari kewdi e wasde moƴƴinde gollal makko ha joni sen ummima to leydi Espagne sen ummima to Italie koto dowlaji dondude Amérique paɗen Donald Trump hoorejo dowlaji donduɓe mbi e kala saaha omo heewi wadde kay gueɗe kene kalte e nder leydi he e ñalawma hanki o noon e nder batu manggu ngu yimɓe jooɗi yimɓe tinanima tan ko nden tigui o waɗi discours makko e nder discours makko noon hollirde tigui wonde ko ɓeyɗo taxe uji kay wonande yimɓe aroɓe e nder leydi Amérique ene ƴetta ko wayno ko wiyete acier e aluminium acier woni jamde e aluminium woni koymeta ene nawa ɗum caggal leydi ma o ɓeydu noon taxe uji e ɓen noon wiyeteɓe importateur ko fate jamde ɗe woni acier ma o ɓeydi hen 25% e taxe muɗum ko fate aluminium woni koymeɗo ma o ɓeydi hen 10%. ɗum noon woni ni beelama mawɗo kay e ɓeɗo yimɓe fewnoɓe ɗen gueɗe e gollotoɓe on fannu kanko Donald Trump noon woni siftinde ɗon woni slogan makko e saaha kay mo ƴamanno laamu ha e oɗo saaha joni ko l'Amérique d'abord noon woni Amérique leydi Amérique e ɓismu Amérique naɓe ɓurnimo hunde foof e oɗo meɗino ardade leydi siwmawɓe kanko Donald Trump noon woni siftinde ɗon woni slogan makko e saaha kay mo ƴamanno laamu ha e oɗo saaha joni ko l'Amérique d'abord noon woni Amérique leydi Amérique e ɓismu Amérique naɓe ɓurnimo hunde foof e oɗo saaha kadi siftinde on kanko Donald Trump o woni tigui koye gembade woni koye heblade kay beele mo gembo ƴamtoyde lefol laamu ko wiyete deuxiéme mandat. Fali Abouba deuxiéme mandat Donald Trump yo Allah wona balla ene wawi o gagné ene wawi kadi o gagné e konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen ko neɗɗo julɗo yo toppito laaɓal so tawi ka julɗo toppito laaɓal ganda Allah subhanahu wa taala haɗi neɗɗo tunwuɗo e memde deftere mum teddude ni kadi tunwuɗo gonduɗo e janaba nadde e suudu kaaba ni kadi gonduɗo e janaba janggude Qur'anul Karim taw wona gantu e ganden laaɓal janaba ko hunde fonde toppitede kala mo wawa janaba yo ɓatto anduɓe jangguino ɗum janaba ganda sa wawa janaba a jaɓani andinede janaba kala ko ndewɗa Allah firtani sa jangi Qur'ana Allah yiɗa kala ko mbaɗɗa Allah yiɗa ɗum noon toppirɗen ngal laaɓal ngal Allah haalanen beele mbawen wurde moƴƴama kabruji mena joolam jaberi ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo ko haali Abouba so gueno haaji soko min mi tawtoya on altine inchallah yo jaam Allah hiranena.